der ko hollata darja arfa majum dina wadi suma gonyande arfa hefanan bi adama zunuba kitale didi hitande salinde be hitande warande amma moti be bi zunubaji bolwanadi hado zunubaji pamari na zunubaji maudi zunubaji maudi ka wala ko hefata dum sai tubu tuba wartana Allah cheido bi adama to suma kenyalade nedo teddune Allah hefiranan mo be majum zunubaji ma ko rattidi pamari hitande salinde be warande annabi jo sallallahu alaihi wasallama o jama maha suma gonyande arfa annabi jo yukaffiru sanata almadhiya suma go arfa hefal zunuba hitande salinde wal qabira hitande warande imam muslim filli hadithul man amma suma go arfa dum sunna habi adama mo darakiya arfa amma kijjo darido ha arfa na dum sunna o sumo nyalade man daga ta ko sumo de ngam dum nyalde julde ha yimbe daribe ha arfa man kam e nyande julde bona dina meden hadi en sumago annabi sallallahu alaihi wasallam wi nyalade arfa nyalade julde laiha e nyalade de hijjobe gonata ha mina ayyamu tashrik tati tokkotode man annabi jo indi de iduna ahli alislam dum julde meden en imbe silama kan jumbi adama gondo ha nokkure hijju man gam dagata ko usumo nyalade majum amma gondo yafi arfa mo wonai ha hijju dum sunna masin kan ko man usumo nyalade man